Ok. Naam, Ceerno Ismaila Diallo, aray hannde kadi en hewti ɗo ka jannde ndiidal adlama. Ɓaa ko ɗum an wiɗa ndiidal, ko honto ittuɗaa ngol konngol ɗon taw? Anndi ñande mi winndaali ngol ɗa. En ligne on, formation en ligne. Wiɗa ndiidal. Jooni noon, mi winndaano mo parce que hade lan waɗde mo recherche haa mi annda so tawi ko noon formation en ligne. Ɓa haray yimɓe no huutora konnguɗi buy, anndi ɓa pigi ɗin haray ko adlama koko tabintina wo fayda woni ko tabiti. Jooni noon haray woɓɓe no huutorayno tiinde e taasande, formation en ligne, men tiinde e taasande. Kono tiinde e taasande, min tigi hari mi yii ella e mum, parce que tiinde e taasande ko konti débat. Hara ko débat yimɓe woni waɗde, kono si ko janngugol en ligne, formation en ligne, haray ma heɓanen ɗum innde. Mi anndaa so tawi hara ko Ceerno Ibrahima Wolamma, ma so ko Ceerno Abdullahi. Ma hara ko Son Telegram o. Min Telegram on ko e adlam woni. Aha, naam. Jooni noon no windi e misal, ka hôpital Fouta Diallo ɗo, no windi laawalɓe. Ɗum ko membre on, membre ɓe ɓen. Ɓe windi ɗo ka diidol. Ko ɗum woni ka diidol, ko ɗum woni en ligne. En ligne, ok. Naam, on ɗuma noon ko Ceerno Ibrahima wallitino sagataaɓe goo, ɓe wayli. Wayni noon waawi wonde kanko waɗi ɗum ɗon. Jooni en faami. Jooni hiɗen ka diidol ɗo. Anndi kay ndiidun kay no toon ka deftere Selluka. Ndiidun kadi no toon, ndiidun ko tiire. Si ɓe inni ndiidun, haray ko tiire on ɓe faami, tiire on. Fof no toon, kono fof e mum ɓa ɗo ko ñande heɓoyɗen ɗo en no académie o. Si en heɓoyi ɗo académie, inchallah, haray ɗi pigi ɗo fof heɓa e doole moƴƴa, ɗi pigi ɗo fof dolnoyay. Hannde kadi haray konnguɗi ɗin, kala konngol ngo heɓuɗen e français e anglais, hannde kadi haray ɗen joɗɗini expert ɓe, jannguɓe Pulaar muuti e français, muuti e arabu, tawa ɓe jooɗoday, ɓe waɗa débat haa ɓe tabintina konngol. Hara kala ko ɓen ɗon tabintini hannde kay jaman ko ɗum ɗon jokkoyta. Ɗum waɗi fewndo ɗo haray piiji buy no toon hara en waɗaali, kono inchallah en waɗoyay fof. Seeɗa seeɗa. Naam. Ok. Ɗo reeni ga, ɗo reeni ko mi woni ga? Miɗo reeni. Ala si jooni, hannde ɗen arde e ɗum aɗa mi yetti non ɗo haray ko ɓuri hittude e formation on ɗo, ko mi naɓanta on kon ɗo, ko yowiti e sella nguɗo. Ko waɗi noon ko damal hittungal. Fii ko yowiti kon e Pular ngal, e Selluka kan ɗo, deftere nden no saateede. Ceerno Ibrahima tigi no tabintini wonde nde ɗon e ellaaji no e mayre moƴƴa. Mo saatitaade nde. Haray moggo kadi ɓe woɗɗini, moggo ɓe woɗɗini saatitagol ngol, moggo ɓe lanni nde. Si ɓe lanni nden ɗon, haray e henndoyke nden ɗon, haray ɗon, so en janngii nde ɗon, haray ko mooɓindirgol damal goo no toon kadi wiyeteengal caltuka, fii yiitindingol pule ɗen fof, pulal ngal Guinée, pulal ngal Nigeria, pulal ngal Cameroun. Haray fof ɓe waɗde recherche, ɓe gollude e yimɓe aƴƴanɓe, yimɓe yeɗɗuɓe. Nden ɗon lanni e ndaara noon fof meɗen henndoroɗen nde, hara ko hoore nden ɗon janngoyten. Kono fewndo ɗo haray en etoto, yeru ko o tigi witti kon, yeru min ko mi witti kon e deftere makko nde windi noon deftere Selluka nden. Nde o windi noon en ara noon, ko mi witti kon, ko mi waɗi kon recherche e mayre, ko mi ɗaɓɓiti kon e mayre, mi yaltini yoga e faamuuji an e mum. Haray koye ɗum ɗo wonde waɗde formation. Ɓa haray koye ɗum woni formude yimɓe buy ga wano affaire sella nguɗo. E ko yowiti e ɗin piiji sella nguɗon haray, faamugol orthographe on, annda no winndira fii en heɓu, hara ko universel ko winndeten kon. Yo taw hara onon toon so on inni, on jaaraama, onon wontirɓe no Belgique, so winndi ɗon on jaaraama, min kadi mi ƴetti ɗo karambol am, mi winndi ɗo on jaaraama, wonɗo Cameroun winndi on jaaraama, wonɗo e Nigeria winndi on jaaraama, hara fof ko gootum. Hara na e woɓɓe tokkindir on e jaaraama on, woɓɓe ronka tokkindirde. Ko ɗum waɗi ma sella nguɗo ma orthographe on janne. Orthographe on ko obligatoire e ɗenngal ngal. Naam. Ok. Jooni noon haray miɗo winndi ɗo sella nguɗo. Sella nguɗo ko ganndal, ndo ko définition on, ɓanginande nden. Ko ganndal ɓangingal laɓɓini, fensiti kala ñaawooje yowitiiɗe e sellingol ko winndetee kon ka binndol adlan pular. Ngal ganndal ɗo ko ɗum ɗon golle maggal, orthographe. Anndi, aray, a jannguɗo, aɗa anndi si innama orthographe ko ɗum ɗon golle mum. Dir ko ɓangina, laɓɓina, poy holla jamaa on, walla waɗa ñaawooje, wallina ɗe, fii hollugol jamaa on ko honno winndirtee ka ɗemngal. Ko honno o tigi winndirta, hara ko winndata kon o laaɓay, tawata kay no feewi, tawa no yeɗɗi kadi. Tawa no woodi ko o tigi tokkindirta, no woodi ko o tigi tokkindirta, o tigi annda fii mum fof. Ɗum wiyetee ganndal ɓangingal. Laɓɓini, fensiti, laɓɓini e ɓangini fof ko fayda gootum, fensiti, ɗum ɗo fof ko fii tentingol. Kala ñaawooje yowitiiɗe e sellingol ko winndata, ko winndetee kon. Ko tigi woni ko winndude, kala ñaawoore yowitiinde e mum, parce que ko senndi ganndal e ko wonaa ganndal, haray ko woni kon ganndal ko maa ñaawoore jokka ɗum. Ko wonaa kon noon ganndal, mo kala waɗay ko faalaa wo. Jooni si tawii adlama mo kala winndiree no faalira wo, mo kala waɗay no faalira wo, wayi wa binndi men, ko mawɓe men, binndi men ɗi ɓaawo ɗo, wano mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo ko winndireno kon pular binndi arabu ɗin. Hari ɓe alaa ñaawooje, ɓe wallinaa règle ji, ɓe wallinaa ñaawooje ɗe ɓe jokkaynoo. Ko ɗum waɗi, mawɗo mo bee si winndino leeter, mo kala no mari ñaawoore mum. A yi'ay wano woɓɓe no winnda ƴiiƴan, waɗa jiimu, waɗa ko jiijan ɓe winndi. Woɓɓe winnda ƴiiƴan hara ko toɓɓe ɗiɗi ɓe waɗi ley. Woɓɓe waɗa ɗum, kadi hara ñaawoore alaa. Ko ɗum hari si a henndinoke ɓatakere, ko ɗum wiyetee lettre, si a henndinoke lettre, hiɗa janngude lettre on, mo kala ko hottoto woni miijo haa ko feewani ɗum wo, o yaha haa o hawrondira e winnduɗo on ko faandi kon o jannga. Hari ko noon lettre janngirtee ɗo. Sabu hari ɓe wallinaa, ɓe winndaa defte, ɓe wallini. Ɓe inna ko nii duwaa winndireede. Ɓe winndaa ɗum ɗon, ɓe wallini. Fayda ko ɗum woni sabu haa hay ɓe sincuɓe ɗi binndi ɗo, sinci ɗi binndi. Ceerno Ibrahima, Ceerno Abdullahi ari ɓe janngayno lettre ji e ɗuma, ko mawɓe maɓɓe winndayno, kono ɓe yiya toon tawa no luutondiri. Addu lettre goo wu, tawa no luutondiri e lettre ko oya addunoo kon aranun. Façon winndu tawi règle alaa, ñaawooje alaa. E on seno ɓe heɓi miijo, ɓe inni jooni ɓe sincu binndi, tawata ɗiɗo no mari ñaawooje, hara fof winnday noone gooto, hara binndi ɗi no mari ko wiyetee kon ja, no mari ko wiyetee kon ƴa, no mari ko wiyetee kon ca, no mari fof, no mari ɗum ɗon fof. Ko on seno ko ɗum ngo ngon miijo addi sincugol adlama. Aray ko ɗum. Jooni noon haray o sella nguɗo ɗo ko haana ɗum janngeede, haana ɗum anndeede. Ara neɗɗo on o annday ko honno o winndirta e ko honno o ɗumanirto. Haray ko noon kadi, maa ɗum wi'en ko ganndal jaabotoongal sifa ɗee lanndule ley ɗo. C'est-à-dire, sella nguɗo no waawi wonde hara ko ganndal kadi, e waawi kadi wi'ude kadi ko ganndal jaabotoongal ɗee lanndule ley ɗo. Ma yoga e majje. Ma goɗɗe ko kay hara noon toon hara naa ɗee ɗo. Kono ko siga ɗee lanndule ɗo, ngal ɗo ganndal jaaboto. Wano ara noon ɗum, ko gunndooji honɗi yowitii e alkule adlam ɗen? Kadi ko gunndooji honɗi yowitii e alkule adlam ɗen? Alkule adlam ɗen, en janngay ɗe haalan ɗen, kono gunndooji buy no nder ton, hara ɗe hara, ɗum noon ko ma o tigi luggina o annda fii mum. Exemple, a janngay wano alkule ɗen, ɓe winna ko a, da, la, ma, ha, ka, ŋa. Ɗum noon hara o tigi no anndi. Kono gunndooji goo no nder ton. Wano misal, a faalaama winndugol wano saareedu on, siññiƴe. A faalaama winndugol no saareedu, hollugol ma no saareedu winndirtee kala, ɗum hara ko saareedu on faalaɗaa gollitirde. No woodi e adlama. Parce que adlama winndee kala hito. Kala hito adlama, binndi adlama ɗi winndee. Jooni e misal, so a waɗii siññiiƴe, a waɗii wano accent 10 on kun dow. Kun ka clavier toon, so a waɗii kun ɗon dow, haray ko saareedu waɗɗaa ɗon. E ko nanti e siga ɗin piiji ɗon fof o tino duwaaɗi anndude. Fii si tawii hara o luɓike konngol, o luɓike wano faalaama ko winndi ko wano Saalihu. Hara noon mo faala respectugol saareedu on. Ka ɗemngal arabal mo faala ɗum ɗon ko sodi luggini mi janngi mo jannga siga ɗum ɗon. Hara o winnda hara na Saalihu, o winnda wano Saalihu. Saareedu on. Ma ɗum ka ɗuma Alqur'an on. Voilà. Winndugol Alqur'an. Voilà, wa winndi ko siga ɗin piiji, wa winndi ko wano, si ko nanti siga ɗin piiji ɗon fof, hara no ɗuuɗi misal mum moƴƴat. Bon, no jeeya kadi e gunndooji kay ɗum ɗo, anndugol kadi mase ɗen, ko honde sey masal ngal toɓɓirte dow. Toɓɓere nden, ko honde sey nde gollata. On ɗo, so o tigi winndata hara o waɗa saay goo masal e ngal e masal o ngal o toɓɓay ngal. Wano waɗugol e ma waɗugol o. E e o alaa e pular fayda. Ɓa enen masal u ngal, si ngal ari haray, si ngal jokkondiri e e on ma e o on, o wonta e o. Wano sa inni jooni toori. Toori, ɓa tun masal i ngal ari ka fen, haray ɗon masal ngal, sabu argol ngal ɗon iwal wattii mo o. Ɗon jaraa ko toɓɓa. Haray ɗum ɗon fof no winnda no ka deftere selluka, haray en janngoya fii musidɗo ɗum Allah muuyi. Kono so tawi wona o tigi no winndude wano zéro kore, zéro kore haray ɗon a toɓɓay fii a yaltin e on, parce que konngol luɓaangol. Ko jooni ko gunndooji honɗi yowiti e alkule adlam ɗen, e ko honde sey huutortee horkule ɗen e leskule ɗen ka winndugol. Horkule, leskule, wano an, hiɗa anndi ñaawoore mum fayda, parce que ko ñaawoore yowiti nden e binndi français ɗi ma e laɗɗi ma wonde jokkude ɗo. Haray ko majuscule e minuscule. Horkule ko ɗum wiyetee majuscule. Ko honno sey o tigi huutorta majuscule on, leskule ko ɗum wiyetee minuscule. Ko honno sey o tigi huutorta minuscule on? O tigi annda ɗum noon kadi. Hara eɗen anndi fende kala point. So ndaari yomin no winndiri ɗo noon, kala point, si ko point d'interrogation, si ko point d'exclamation, so fuɗɗitaade phrase wo phrase, ko fuɗɗoode makko haray ko majuscule. Si tawi ko abréviation, ko majuscule. Ko nantete siga ɗi noon pays haray, si a janngi kam français ko yiltindirgol tun. Mbaɗa janngi arabe, parce que siga ganndal ngal piiji gono tun haray ko universel, goɗɗi gono tun haray ko ma tigi holle. Kono goɗɗi gono tun haray ko yiltindirgol tun. Bon, ɗimmun ɗum kadi, ngal ganndal sella ngudo no jaabo ɗum ɗo kadi. Holno sagarawol siltirte, silto sagara. Anndi no toon silto sigi. Silto sigi, ɗum noon a janngay. Silto sigande, ko wano so a inni jooni exemple, mase. So a inni jooni wano mase, konngol mase. Silto sigande ko konngol wano mase. So a mo inni ma ya silto ɗum noon, ma on ko sigande. Se on ko sigande. Ay, mase. Jaaraama, ja on ko sigande. Ra on ko sigande. Ma on ko sigande. Ɗin ko ɗum wiyetee silto sigande. Hara ko ƴettugol konngol, c'est-à-dire piwum piwum, mowum mowum. On no hiton hiton, hiton hiton, son son, hara ko hito ngootu ƴetti ɗon. On wiyetee silto sigande. Jooni noon toon silto sagarawol kadi. Silto sagarawol, ko ɗon ko konngol siltirta. Wano exemple, so min jooni hol no sagarawol siltirte. So en jooni en siltu wano ngol sagarawol, hol no sagarawol siltirte. Silti en wano ɗum ɗo. Hol on ko lanndulal. Sagarawol ɗo ko innde. Sagarawol ko innde. Siltirte ko kuuginal, ko ɗum wiyetee ko verbe. A faami? C'est-à-dire ko yaltingol e honno, comment dirais-je, silto sagarawol, ko sagarawol be sagarawol, kala konngol wongol nder ton, kala mot wonɗo e nder sagarawol ngol, plaçaamo e nder grammaire on, jonnaamo place e nder grammaire on, jonnaamo e ɗuma, e qualification. Est-ce que ko verbe? Est-ce que ko nom? Est-ce que ko adjectif? Est-ce que ko ɗuma? Ɗum noon, hara sa janngi deftere selluka nden, haray o tigi ɓannginanaama ɗum no moƴƴa, o faami, haray o annde, haray o annde ɗum ɗon. Anndugol noon siga ɗi piiji ɗo waaway wallitagol goɗɗo heɓa, waaway wallitagol goɗɗo heɓa no winndira moƴƴa. Ko ɗum ɗo wallitoto neɗɗo on o heɓa no winndira. So a yii won joɓɓen ka adlama tawa ɓe falje moƴƴa, ko anngal anndugol siga ɗi piiji ɗo. Sabu so a anndi ɗum ɗo, a waaway, heɗi ken exemple, miɗo yaade Belgique. Miɗo yaade Belgique. Miɗo on ko lontinol. Ko lontinol e deeƴungol noon, lontinol ngol noon. Anndi ɗon ko lontinol, ɗum noon a tokkindira, watta mi on feere, waɗa ɗo on feere, parce que ko miɗo. Anndi ko lontinol noon. Lontinol. Miɗo yaade. Yaade on ko kuugal. Miɗo yaade ko kuugal ko e noddaangal ka, e ko fewren conjugal ngal ka e présent. Miɗo yaade Belgique. Belgique ko innde. Anndi yaade on e Belgique on a tokkindirta, parce que a waawi siltude, a waawi siltugol e ɗuma on, phrase on. A waawi siltugol sagarawol ngol. C'est très important anndugol ɗum ɗo. Aray, inchallah, deftere yaltande fii ɗum ɗo, ko deftere dolnoyeende moƴƴa, fii yo jama on falto ɗum no moƴƴa. Sabu sa faltike ɗum ɗo, waaway wallitagol ma, heɓa no winndira binndi ɗin, hara faljita, hara watta erreur few. Annda kon kala, annda ko honɗum wiyetee kuuginal e kuuginginal, ko wiyetee adverbe ji ɗin, e sifaaji ɗin, ko wiyetee kon honno adjectif, fof ko ɗi sellindira. Hara kon kala no e nder phrase on, wano addi ɗon exemple misal, ɗuma honno, addi ɗon misal sagarawol, siltangol kadi, silta waɗa silto sagara. Misal tun. Janngo mi yahay Esen. Janngo mi yahay Esen. Jooni, janngo on. Sa janngo on. Janngo on, ɗo, ko fii tun ya yawno, e wiya ɗum janngo on ko innde. Parce que ɗum ko innde, janngo no waawi wonde innde, no wona kuugi ngi, no waawi wonde kadi aɗon hara ko adverbe, adverbe de temps. Ɗum ɗon kadi hara ɗum toon, kono ɗo e ngal ɗugginde, wiya tun so hewti innde, enne tun ko innde. Innde. Mi on, mi on. Mi on ko lontinol. Lontinol. Janngo mi yahay, yahay on. Yahay on ko kuuginal. Kuuginal. Isen. Isen ko innde. Ko innde. Ɗo aray ɗe naɓirde ni kenanta haa hewten damal ngal. So hewti damal ngal en lugginoyi ngal, on si en yaltinay si ko adverbe, en yaltinay si tawi ko adjectif, si tawi ko ɗum en yaltinay fof. Sabu haray ɗum ɗo waawa wallita ko ɗo tigi heɓa no winndira moƴƴa. Ɗum ɗo woni damal ɗimmal ngal. Bon, tammal ngal kadi, lanndal tammal ngal no jaabo kadi, ganndal sella ngude no jaabo ko honno tokkindirirte, ma as tokkindirirte konngi ɗin ka winndugol. C'est-à-dire, si ta winndude, si a anndi honno siltirte, annda no honno kadi sifanɗa no, ko honno tokkindirirta konnguɗi ɗin. Ko honno tawi dagoto tokkindirgol, e ko honno tawi kadi woni dagotaako tokkindirgol few. Ni? No ara saa'i goo. Ko ɗum woni as, as tokkindirgol. As tokkindirgol, as on ko préfixe. Préfixe addaaɗo ko adlama, fii ko huutoren kenen, huutoren, wallitotoɗen fii ittintingol. Ɗo yo minude ma anngal tokkindirgol, ɗo yo adde anngal, c'est-à-dire tun as haray holli ko contraire. Na wi'ugol as junnugol. Voilà. Mina jooni, as yohugol, ɗum ko anngal yohugol. Ma as ñaamugol, ko anngal ñaamugol. As on kala ko ari haray, ko siga ɗum, ma as junnugol, anngal junnugol haala. Ko as junnugol haala, as on haray, kala ko ari, haray ko siga non. Naam. Haray ko siga non. Jooni wona misal, no woodi nokku goo no ara e adlama, tawa ma o tigi tokkindira. Tawa ko konngol ɗiɗi ari. Kono ko ma tokkindira. Kono si o tigi hollaaka, o waawataa anndude. Ko ma o tigi o holle ɗum ɗon, o ɓannginane. Wano misal mum no woodi, misal mum no woodi moƴƴa e nder defte adlama ɗen. Wano e misal, si ƴetti jooni no lontinol langol, lang. In lontinol langol, si ngol ardi e yamiroore. A yiɗi jooni exemple, a anndi ɗon, langol si ardi e yamiroore, hara ko wano yamiroore nde, hara ko kuuginal, hara ko kuuginal lannditol ngal ugol, wano noddugol. So a ƴetti jooni noddugol, noddugol ko kuuginal lannditol ngol ugol. Anndi maandeeji verbe ɗin ka adlama, maandeeji verbe ɗin ko wiyetee kon e honno, ko français, comment dirais-je? Il s'agit verbe du premier groupe, ma verbe deuxième groupe on, troisième groupe, irrégulier on. Enen ka fulfulde Fuuta ɗo, verbe ko lannditorta ko ugol e agol e egol. Enen ko jooni exemple, ñaamugol, mooragol ngol ko agol, e mooregol ngol ko egol. Anndi kuuginal goo no arata ƴette fof. Jooni wano ugol on. Ko nugol. Voilà, ugol on ko an woni huuwude, ko an woni ɗon wolde, haray ko goɗɗo woni waɗde, haray ko an woni waɗde, haray ko goɗɗo woni waɗde. E agol on ko e ma wona waɗeede. On no, no, egol on ko e ma wona waɗeede. C'est-à-dire, exemple, ñaamugol. Ñaamugol ko an woni ñaamude. Ñaamegol, ko an wona ñaameede. Ñaamagol, ila ñaamaade, agol no ƴewa ƴetto fof, agol on saay ko ƴette, ko ɗum fof e janngo he, ɗum fof, ɗum laɓini pular, ɗum laɓa moƴƴade siga ɗen nganndi ɗen e pular. Ko ɗuma, ko recherche molnaaɗo noon, wona ɗo wi'teede ka lama, kono wela fii, inchallah, en janngoya ɗum ɗon fof. Jooni no ara saay goo, tawa lontini tentini ɗin, lontini ɗin ka sakkitorum. Ara ɗin ka sakkitorum, no ara saay goo tawa ma tokkindira, hara ko obligatoire, ko ma tokkindira. Hara ɗum ɗon kadi en janngoya fii ɗum ɗon. Wano e misal, so en ƴetti jooni wano ugol on, kañum e lan on si ari, hara ko yamiroore. Exemple, yo a anndi, si min jooni noddu mo, noddu mo, kanko e mo on ɗon ɓe tokkondirta. Kono so min jooni ko noddu, anndi wano noddu hara ko min wonɗa noddude, wano min jooni noddu lan. Sellata ko pulaar ko inna noddu lan ka. Ɗon haray lan on ko wareteeɗo. Lan on si ari siga ɗum ɗon, no u e lan si ari ko u on wonta e ete. Haray on no, haray ko wonata ko mi noddete. C'est-à-dire ko mi noddete. On ete ɗon ko si ari e kuugal haray tokkindirte ɗum ɗon. Siga ɗum ɗon tokkindir, a watta ete on feere. Fii kala oto, ete on ko pronom. C'est-à-dire exemple, mi noddete. Mi noddete, siga ɗon haray a tokkindiray noddu on e te on. Mi nodde te. A watta wiide a waɗa e te on feere. Ko siga ɗum ɗon haray ɗum ɗon kadi en janngoya ɗum ɗon annda no ara saay goo hara ko obligatoire ko ma o tigi tokkindira. No ara saay goo kadi hara o tigi duwa ka tokkindirde few. Wano kon ɗo woni o duwa ka tokkindirde, si tawi hara kuginal ngal, ko ari kon yeeso makko, ko innde hara no waawi seertude. Si no waawi seertude, hara na, haray o tigi tokkindirta. Ko tokkindirta kon, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ko tokkindirte kon ka bindi adlama ɗuuɗa. Haray ɗum ɗon kadi o tigi, inchallah, haray en janngoya fii mum, faltoɗen fii mum moƴƴa. Sabu haray ɗum no waawi wallitaade o tigi, heɓa no winndiral e defte ɗen ka bindi. Naam. Bon, nayaɓun ɗum, haccum ndaar si mi waawi waɗde ɗum note nan, ara a yiyay ko mun kon, ɗumannaade. Ah, voilà, haccum mi ƴetta ɗo note, am ƴettu wrong on. Ah, ok. Ah, voilà, ƴetti wrong on. Bon, so ƴetti wano o ɗo nayaɓon kadi, e misal, o ɗo, nayaɓun ɗum, ko honto lelnetee poofirɗe ɗen ka winndugol? Ɗo poofirɗe ɗen ko ɗum wiyetee ponctuation, ma ɓe winnda ɗum ka arabu alamatu tarqim. Ko honto sey goɗɗo watta ponctuation ka ɗemngal pular? Ko honto sey, ko honto o waɗata piccal ngal, ko ɗum wiyetee virgule? Ko honto watta piccum ngun? Piccal ngal ko ɗum wiyetee point virgule, piccum ngun kayno toon, ara ko virgule on. Ko honto o waɗata toɓɓere melere nden, ko ɗum wiyetee point? Ko honto o waɗata toɓɓere lanndulal ngal e toɓɓere af lanndulal ngal? Aray nden ñande mi hollino ma ɗum ɗon. E ko honto o waɗata tentulal ngal? Ko honto o waɗata, onno, sak tentulal ngal e af tentulal ngal? Haray siga ɗiɗo fof, ko honto o waɗata toɓɓe ɗiɗi fawondirɗe? Toɓɓe ɗiɗi fawondirɗe ko wano ngal ɗo ni. Wano ɗo ni, ko mi sappi ɗo, a suti ɗo ka? Naam, miɗo suti. Toɓɓe ɗiɗi fawondirɗe, ko honto watta ɗum ɗo? Haray ɗum ɗo fof, fayda ñaawoore mum nden e français on, e anglais on, e arabe on, ɗum ɗo ko universel ni. Affaire, ngo senngo ɗo. Kala ko wiɗa ko goɗɗo, exemple, mino yewtude wano, mino jooni Nelaaɗo on maaki. Ɗo emi yewtude ko Nelaaɗo on maaki kon, haray mi waɗa ɗon toɓɓe ɗiɗi fawondirɗe. Haray ko siga noon, ko enen, ko nante, haray ɗum ɗo fof haray, no tawa e deftere sellangu ɗon, ko janngete, ko huunde hittunde moƴƴa. Allahumma salli. Noon, naam, haray, ko noon woniri, njooɓun ɗum ɗo kadi, njooɓun ɗum, njooɓun ɗum ko honno binndi ɗin ñeññirte ka winndugol. Ɗo noon tentinii ka ɗuma. Tentinii ka honno ka foogirɗe, ka ordinateur ji. Ñeñugol ngol ko honno, honno sey o tigi ɓasinta ɗi. Ko honno sey o njanɗinta ɗi, ko honno sey o weñinta ɗi, ko honno sey o gollitirta fontuji ɗin, wano, awliti ɗin. Ɗi awliti ɗo ko saa'i hombo gollirte, ɗi awliti ɗo ko saa'i hombo gollirte. Anndi mi holliima wano ɗi awliti noto ɗo, ka tokkindirgol ɗo, si ɗa winndude nder deftere nden, ko ɓuri moƴƴude ko ya tokkindir. Jooni noon, si ɗa waɗde wano thème, ko ɓuri moƴƴude hara waɗa tokkindirayɗi ɗin. Hara ɗum ɗo fof tawete e deftere orthographe ne, parce que ɗum ɗo fof holla e jama on, anndina ɓe ko honno ɓe winndirta defte, ko honno ɓe waɗirta defte, hara defte ɗen, ɗe dolna e pular ngal. Fino yaajintingol ɗe gannde ɗo, ko ñande enen fof waawɗen heɓude académie, hara académie on no gollude, e joɗɗini expert ɓe, ɓe miijito kamɓe kadi, hara ko ɗum ɗo woni golle maɓɓe ɗen, sika no académie woniri ɗon, sikki Belgique no mari académie français ka. E Belgique no mari, Belgique no mari, e France no mari, ko Belgique, France, way ɓe mari académie. Académie française on ko ɗon woni. Hono ɓen no mari ɗon non académie, hiɓe jooɗii ɗon, hiɓe joɗɗini ɗon ko'e, ɓen no yoɓeede, golle maɓɓe ɗen ko jooɗagol tasko, ko honno ɗemngal français ngal yaarirta yeeso, ko honno ngal heɓirta grammaire tabutuɗo, ko honno ngal heɓirta konnguɗi kesi kala yaltuɗi, kala konnguɗi hesi yaltuɗi, e foti ko yowiti e affaire planète je ɗen, maa ko yowiti affaire technologie on, ko honno ɓe jammirta ɗum. Enen kadi ñande Allah kuri en feere waɗɗen sika ɗi piiji ɗo, haray ko on sey ɗemngal men ngal heɓata doole moƴƴa. Ngal heɓa on sey doole, e ɓuri no wonɗen gollirde ɗo ni. Parce que fewndo ɗo wonɓe ɓen gollude ko seeɗaaɓe on tummondirde waɗa yewtere ɗumanno. Ko ñande noon heɓuɗen sika ɗum ɗa ɗi piiji ɗa fof, ko on sey doole ɗen yaajata haa hannde kadi harata, e tawata aduna on fof waawa e nafitorde. E haray ko noon, ɗo ko fii ñeññugol ngol, anndu ko binndi kono ñeññirte, kono ɗumannirte. Bon, aray, njowaɓum ɗum ɗo. Njowaɓum ɗum ɗo kadi, njeegaɓum ɗum kan, njeegaɓum ɗum. Haray ganndal cellal ngudu no jaaboo kadi, e ɗum ɗo kadi. Ko honto ñaawoore yowitiinde nden e konnguɗi men laaɓuɗi ɗin, e luɓaaɗi ɗin, malla janani ɗin sertata ka winndugol? C'est-à-dire, konnguɗi men luɓaaɗi ɗin e janani ɗin, no ara saa'i goo ko ɗi sertata. E misal ko hasii kon, konngol e jananol, si ngol arii, a winndirii ngol, hara ko binndi adlama ɗi winndirɗaa ngol. Kono hara ko konnguɗi tati waɗa, ƴetti konngol gol, a wona sa winnda jooni arc-en-ciel. Sa anndi ko konnguɗi tati won, konnguɗi nayi ka joyi won ɗon. Arc-en, arc, en, ciel, konnguɗi tati. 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 Konnguɗi tati won ɗon. Jooni noon ko adlama, ko ɓuri kon e ɗumannaade, wano min on ko mi tabintini kon fewndo ɗo, haray konnguɗi luɓaaɗi ɗin fof, sa ƴettay ɗi, ko ya waɗu konngol gootol sa winnday ko adlama. Sa winnday wano arc-en-ciel, na ya waɗu konnguɗi tati. Haray no sella ko waɗa fof konngol gootol, parce que ko konngol luɓaangol. Haray jonnangol innde wootere, ko adlama sa addi konngol luɓaangol, haray ɗa waɗirde ngol noon, haray ɗa wawi ngol jonde fof innde e ɗuma gooto, wawi tokkindirde fof, haray na ella. Kono si tawi ko ka pular, hara konngol men konngol laaɓungol, hara konngol laaɓungol pos, hara wona luɓaangol few. Hara konngol pular. A hawti wano konngol ɗiɗi. Haray ko si ɗon no mari ñaawoore, parce que si tawi ko innde e kuuginal hawtiti, no mari ñaawoore. Si tawi ko innde e innde, no mari ñaawoore. Si tawi ko ɗuma no mari ñaawoore, ɗum no mari ñaawoore. Wono exemple, so innde wono sella nguɗo. Sella nguɗo ko innde ɗiɗi won ɗon. Ko sella on ko innde. Nguɗugol ngol kay ko innde, ko sella nguɗo. Ko innde. Ko innde ɗiɗi ar ɗon. Ɗon haray ɗa waawi tokkindirde, na problème. Ko siga no haray ɗum no mari ñaawoore, ɗum no ñaawoore no jan ɗon haray ko ma tigi jannga. Si ko konngol luɓaangol alaa problème, kono si ko pular haray ma tigi o holle no ɗumannore. Haray ko noon. Inchallah, ɗum no fof haray, si ko ɗum Allah muyi, en yaajinoyay, en janngoya fii mum. Bon, njeɗɗaɓum ɗum, haray ko noon kadi, ganndal sella nguɗo no jaaboo kadi ɗum ɗo. No jaaboo ko honno ñoggirtee ka adlam pular. Ha, ɗo noon kay ko ganndal molnangal, ɗo kay no hatonjini, enen ceernooɓe adlam ɓe fof tummondiren, waɗanen ɗum ɗo ñaawoore. Na ɗuma ñoggugol abréviation on. Ko nannditata e ɗum ɗo. Eyi, ko nannditata e ɗum ɗo, voilà. Abréviation on, waɗugol abréviation. Eyi, ko honno waɗirtee e pular? Parce que ko honɗum waɗi haa mi lanndi ko honno waɗirtee, ko honno ñoggirtee e pular, ko honno ngal ganndal duwaa ngal waɗde recherche molnaaɗo. Ko sabu enen mawɓe meɗen ɓe ɓaawo ɗo no marno ñaawoore no ñoggirayno. Ko est-ce que en jokkay nden ñaawoore ɗon? Parce que wano mawɓe men ɓe ɓaawo ɗo wano Aboubacar Siddiqui, si ɓenni Aboubacar Siddiqui, haɗa ɓe ñoggayno ɗum ɓenna Karo. Kamɓe si ɓenni Karo, haray ko wiyeteeɗo Boubacar ɓe innata Karo. Si ɓenni wano Ceerno, ko senndindirɗo hakkunde goonga e fenaande. Ko ɗum hawta ɗon na Ceerno. Jooni ɓe mari, ma Ceerno ɓen senndirɗo hakkunde goonga e fenaande, ɓen rawa men ko reeniiɗo. Ɓe mari ɗo, ɓe mari ɗon noon ɓe firirta toon. No ɓe ñoggirta. E mari noon, kamɓe ari ɓe ñoggayno, kamɓe kay marno ko wiyetee ko ñoggugol moƴƴa, ɓe mari ñoggugol moƴƴa noon. Jooni, est-ce que e reweede ñaawooje ɗen, kay rewe ñaawoore, wano fewndo ko ɓura reweede ko ñaawoore universel o. Ñaawoore universel on ko a ƴettu fuɗɗorde kala konngol. Wano e ko nanndi e ɗum, ay ko e on, ka on, e na on, e ɗa on, e ko nanndi e ɗum. Yani halfeere kala fuɗɗorde konngol, fewndo feere ko ɗum ɗo wona gollireede. Kono ɗo hara no haɗo ngine waɗugo recherche, ndaaren si en tabintinay ko mawɓe meɗen ɓen ɓaawo ɗo marnoo ko, maa si tawi en sincay. Haray, inchallah, haray ɗum ɗo en fof min wallindiray e feere fii mum. Machallah. Bon, haray ganndal sella nguɗo ko ganndal ngal tawata ingal mari nafoore ɗuuɗunde. Haray mi waɗɗo tun nafoore seeɗa ko yowiti e maggal. Ok. Ko mi tan ɗo, heɓano mi tipporo ley. Relative pare. Non. Ok. Jooni haray nafoore sella nguɗo. Yani nafoore ngal ganndal ɗo. Sabu ganndal be ganndal, so jannguɗe ngal, so anndal, so o tigi anndal nafoore maggal, o tiiɗinta fii maggal. Wano buy sino janngude lekkol, a tawi ɓe tiiɗina fii mathématique, ɓe tiiɗina fii ɗin piiji, parce que ɓe annda, ɓe hollaaka, ɓe tiiɗinaali, ɓe anndaali fii importance mum. Kono so ɓe anndi wonde anndu ɓen fii importance mum, anndi nafoore mum nden, ɓe anndi wonde mathématique on waawi wallitaade goɗɗo, maths on wallitoto goɗɗo ka informatique, wallitoto goɗɗo e piiji buy e nder ngurndan makko ɗan. Wona sabu haa ɓe tiiɗina. Haray ko noon kadi ngal ganndal ɗo ko ganndal ngal tawata tigi tigi hingal mari nafoore tiiɗunde moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ko ɓenta kon nafoore nde goɗɗo wata limtude, nafoore as limtotoonde. Haray, ok, mi addi oɗo ko so mi winndeno, na oɗo mon no ittude. Mi fasa ɗum ɗo. Ok. Naam. Haray ngal ganndal ɗo, ngal ganndal no mari nafooje as limtotooɗe. Nafooje ɗe goɗɗo wata limude, nafooje ɗen ɗuuɗi moƴƴa. Nafooje ko wiyetee kon sella nguɗo. No jeyaa e nafoore ganndal ngal, wano yiitindingol caltuka pular kan. Caltuka pular kan, wano janngugol sella nguɗo, waaway anndinde en senndiren fii caltuka kan. Sabu anndinay en alkule waylotooɗe ɗen ka ɗemngal pular. No woodi alkule waylotooɗe ka pular. Wano yaa on. Yaa on e fulɓe goo, haray ko kamɓe ko jaaɓe kontata mo. Wano waa on e fulɓe goo, haray kamɓe ko baa o waylotoo. Wano exemple, misal, mi jonna misal. Enen wano fulɓe Gine, so en inni wano yaadu, jahugol. No woodi fulɓe goo ko wiyata ko jahugol ɓe innata, jahugol. Jahugol ɓe innata, hara ko yaa on ɓe watta jaa. Ko noon kadi, wano alkule kadi, si ƴetti na winndugol. Wano winndugol ni. Enen ga inne winndugol, woɓɓe inna ko binndugol. Baa on wonta e baa. Siga ɗum noon, anndugol siga ɗum noon kadi waawa yiitindinde caltuka meɗen kan. Hara hannde kadi sa yewtude e pullo o wiima binden, hara suuɗanaaki ma. Anndi kisan ko waa on o waylite wonde o watti mo baa. So wiima winden, a ara e annde, anndi ɗum noon kadi waawa wallitaade ɗemngal pular ngal, ngal heɓa doole moƴƴa. Ko noon kadi yooɗinay konnguɗi pular ɗin. Konnguɗi pular ɗin ɗi yooɗay. C'est-à-dire en waaway senndirgol firɗuɗi ɗin, konnguɗi nannduɗi ɗin. Konnguɗi nannduɗi ɗin. Synonyme e français kon. Voilà, les synonymes. Wano so inni jooni wano ko leñande ngal misal ngal mi addanno ma ɗo, wano sottugol baafal ngal e sottugol ka darii ɗon. Anndi so a yii no winndi, a yiya ɗo a annday, sabu kaaf on a annday ɗon ko fii ko baafal, sottugol baafal ngal. So a yii ka taɗa a annday, yooɗinay, labinay konnguɗi mon, men ɗin, ɗi fotay kadi, ɗi labete, ɗi yooɗay. Haray ko noon kadi ngal ganndal ɗo, wootindingol binnduɗi adlam ndin. Naam, ɗum wootindina ka binndi meɗen ndi, binndi ɗin wona huunde wootere. Hara bindi ɗin vraiment no jogondiri, hara no laɓa, hara kala winduɗo, henduɗo wo hara jannga e hara no welti. Ko noon kadi njuɓɓugol gannde pular ɗen. Gannde pular ɗen ko adlam, hara ɗe njuɓɓoto. Sabu si ganndal mara orthographe, si ngal mara ko wiyetee kon imla, ko ɗemngal arabu, ngal mara ko wiyetee kon sella nguɗo, si kala ganndal ngal alaa mahake ɗum ɗo, haɗa ganndal ngal wata sellude. Wano mi jonna misal, menen wano jannguɓe arabu, menen anndi, an kadi aɗa anndi. Menen sa winndi ɗo thèse ma ka université, a winndi ɗo wano thèse ma, a falji ton arabuure ne, tawa orthographe ma on kelɗa moƴƴa. Fayda no woodi professeur ɓe ka ɓe ndaarata. Woɓɓe toon ɓe ndaarata. Ɓe ndaarata, bugoto ɓe na, o mérita waɗgo université. Parce que hay orthographe o annda fii mum. Il n'est pas bien en orthographe. Ko ɗum waɗi haray anndugol orthographe on waaway njuɓɓude gannde ɗen, waaway ɗumannaade labbinde ko tigi gollata kon, haray ko ɗum woti koye eto o annda orthographe o moƴƴa. Haray ko ɗum e ko nanndi e ɗum, e ko nanndi e ɗum, haray nafoore gin ɗuuɗi. An kadi intanen o nafoore, nafooje seeɗa yowitiiɗe e ngal ganndal ɗo, ganndal sella nguɗo. Haray kono yiɗa si en tiiɗni fii ngal ganndal ɗo, kono nge nafoore waaweten heɓude kadi, e sabu tiiɗingol ngal ganndal ɗo, etagol waɗagol universel binndi ɗin, hara noone no winndirten ɗon on fof men ko gootum. Naam. Bon, nafa sella nguɗo on ko waawugol winndugol e konnguɗi ɗin hara no winndirtee non. Naam. A faami. Anndi ɗo jooni e so on tigi, ay ɗo woɓɓe jooni, miɗo no yawa ka ɗuma, ka arabu, ka finan. Anndi jama on winndirta gootum. Naam. Sa honno, sa waaw, ko ɓen porto ɓe innata, si tu n'es pas bien initié e ɗum on, a waawata janngude ko oya winndi kon, hay si ko e pular o winndi. A faami. Donc, ɗo kadi, misal mi yahi e ɗumaaji buy ka dewtale buy ka ɗuma, ka njuɓɓudi jokkondire. Hare mo bee no winndira no faamiri, tawa sella ɓe waawa on no winndaaki. Hara nano winndirte. Anndi ɗum ɗon fof, ko waɗi ɗum, ko ɓayi ɓe janngaali ko wiyetee sella nguɗo on kon. Naam. Ko nafoore nde. Anndi jooni sa janngi jooni sella nguɗo on, ndeɗa winnda dewtale e nder njuɓɓudi jokkondire, an no a winnday no, on no konngol ngol no yamira non. Ko non woni. No wiira non. Naam. O yahi ɗo jooni, woɓɓe no winnda ɗo jooni e on jaaraama, ɓe tokkindira fof. Ɓe tokkindira, naam, ko non. Ɓe tokkindira fof, ɓe tokkindira on ɗuman ko wiyeten kon, ko nodde, ko wiyata kon, ko e français, lontinol ngol. Pronom personnel on. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe tokkindira e jaaraama on. Naam. On faami. E kadi mi yi'ay kadi ɓe winndi, woɓɓe no winnda ka dewtale ton. On jaaraama, ɓe waɗa on feere. Jaaraama on, jaa on, ɓe waɗa e honno. Ɓe ka kuginal ngal, ɓe ɗon kanga tokkindirde fof. Ñondinɗen, njaa on. Njaa on, ɓe ñondina njaa on, naam. Ɓe ɗon hara sindira njaa e jaa. E jaa. Naam. Ɗon fof ko ɓay on tigi janngaali sella nguɗon fii waawgol anndu ko honno winndirta konnguɗi ɗin. Naam, ko non woniri. Orthographe on ko sella nguɗon ko yowondiri e winndugol konnguɗi ɗin. Hara no selli. Ko non woniri. Naam, haray ko non, Ceerno Ismaila Diallo, haray ko non woniri. Sella nguɗon haray suuɗanaaki enen, tentini enen feggiiɓe e lekkol, en anndi importance mum moƴƴa, haray sella nguɗon no hitti haa feƴƴiti. Ɓa université ji ɗin fof, si tawi a yeɗɗa e orthographe, kala ko winnduɗa e thèse e ɗum, haray composition ɗum no haɗa goɗɗo heɓa bac, no haɗa goɗɗo heɓa brevet, no haɗa goɗɗo heɓa examen, sabu anngal yeɗɗugol e orthographe on. Orthographe on ko tiiɗintee ɗum fii mum moƴƴa. Haray ko non woniri. Mi hay ka mi janngata ɗo ka jaaɓi hattirde ka min ni janngude ɗo. Jaaɓi hattirde nden ɗon kono no wiyetee? Université, ko université français. Université français, ok. Jaaɓi hattirde. Donc, o ya honno, Wonno ɗe jannude on, o ɗuman ni o corrigi ko copie makko on, tawi ko perdinnomo, ko sabu o heɓayno e toɓɓe 10. Kono o windi, ko windi kon tawi e ɗuma mo mari problème elma orthographe. Orthographe. Ko ɗum waɗi ha, ko ɗum waɗi ɓe, o ɗoytanimo toɓɓe ɗiɗi. Ah, naam, ko noon université ji ɗin fof. Ɗum ɗon tun, ko ɗum ɗon tun perdinimo. Naam. Ɗum ɗon e nder aduna on fof ko noon. Ɓaa wano e Arabie Saoudite kadi no woodi buy ronketeeɓe ƴetteede master e doctorat. Sabu ko ɓe lannda ko yo ɓe winndu fii dépose go, fii ɓe ƴette ɗum ɗo, tawa ɓe mari erreur orthographe. Ɓe ronke ƴetteede sabu mum. Jooni noon enen kadi ka ɗemngal Pulaar ɗo, so en yawitike sellal nguɗo meɗen on, binndi ɗi, ko goonga, binndi ɗin sincaama. Ɗi woni ka machine ji, ɗi woni ka ordinateur ji, ɗi woni ka téléphone ji, ɗi woni ka iPhone, système d'exploitation ji ɗin fof hannde binndi ɗin no nder ton. 99% e logiciel ji winnde ɗin hannde, binndi ɗin no nder ton. Ko defte winndetee ka ɗuma. Kono si tawi en tiiɗinaali fii sellal nguɗo meɗen on, tentini enen wonɓe ɓen jannude yimɓe ɓen, en tiiɗinaali fii sellal nguɗo on, haray ɗum ɗon waaway kaaninde binndi ɗin. En sinciiɗi fii yo ɗi labe, en sinciiɗi fii yo ɗi yooɗu, en sinciiɗi fii, ɗi sincaama fii yo ɗi gollire, kono sabu anngal respectugol ganndal ko waɗaa kon e mum sellal nguɗo on, ɗum wona sabu ɗi kaana. Sabu si tawi hara mo kala winnde no faalira o, haray yeru ɓe wonɓe ɓen janngude ma jannguɓe ɓen sellal nguɗo, so ɓe yii wano, comment dirais-je, goɗɗo goo no winndi, tawi ko winndi ko wonaa ko kelɗi, haray karan hay ɓe janngirta, haray janngol ngol haray sattanay ɓe. Kadi ɗum an taw, ka aranun taw ɓe ndaarata taw. Voilà. Si ɓe ndaari ɓe tawi ɗon hii, ɗum annaaki ɓe welaali ɓe ko noya winndiri non. Ɓe ndaarata ko lutti ko. Naam, ko non woniri. Ko ɗum waɗi mi addi ɗo misal, mi waɗi ɗo misal, mi wi ɗo taskande. Taskoɗen wano ngokkol ngol ɗo. Si en taskike wano ngokkol ngol ɗo, en ndaara en taway sellal nguɗo no mari nafoore, tigi tigi nafoore hittunde, haray ko huunde haanande wattanede yila e muɗum. Si a ndaari ɗo wano min ɗo, ngal misal ɗo, mi maandina ngal ɗo, ngal fof maggal. Voilà. Ngal misal ɗo, mi wi ɗo, Moodi Asiddigu, janngen sellal nguɗo, maa ɗum mi yaha. Ɓaa ko maa ɗum waɗa. C'est-à-dire maa ɗum norɗinaaɗo baka boɗeejo, e maa ɗum norɗinaaɗo baka. C'est-à-dire ko maa ɗum on ara non, himo norɗina, waɗa couleur rouge, ko wiyetee norɗina boɗe. Ɗimmo on norɗina baka, ko wiyetee bleu. Ɗiɗo ɗiɗi. Sa ndaari o ɗo, miɗo tokkindiri. O ɗo miɗo tokkindiri. Kono sen ari e ɗimmon ɗo, en taway mi tokkindira. Anndi ɗi serti. Sabu sellal ngu ɗon kadi, ara ɗo ka sellal ngu ɗon kadi no haani sertindirde. Maa ɗum ara noon ko pronom. Wattani tun yila yewtere nden. Moodi Asiddigu, janngen sellal ngu ɗo, maa ɗum, c'est-à-dire si wonaa ɗum no maa ɗum, e maa ɗum mi yaha. Ɓaa ko maa ɗum waɗa, o maa ɗo ko obligugol ma, ko konti verbe on ɗon. Ɗum ko maa ɗum waɗa. A faami? Ko maa ɗum waɗa. So inni ko maa ɗum waɗa, ɗon a tokkindirta. Kono so addi hara ko lontinol ngol faandiɗaa, innugol si hara na fii tentingol, wona fii yamirgol, innugol ko maa ɗum waɗa, ko maa wona obligatoire, haray ɗon a tokkindiray. Faltagol siga ɗi pigi ɗo, ko maa o tigi jannga sellal ngu ɗo si annda siga ɗi pigi. O annda lontinol maa ɗum ngol, ko honto ngol duwa waɗeede, e ko honto tawi kadi kuuginal arata, ara ko maa, ara ko innugol ko obligugol o tigi, ko maa ɗum waɗa, ko maa yaha, ko maa ñaama, ko maa yara. On maa ɗon tokkindirtaake e ɗum on. Haray anndugol siga ɗi pigi ɗo fof ko sellal ngu ɗo on, e taskagol ngol fii no gollira fii sellal ngu ɗon waawata en anndinde siga ɗi pigi ɗo. Awa siga ɗi ɗo non pigi no ɗuuɗi e ɗemngal Pular ngal, ko ɗuuɗi e ɗemngal Pular maa jannge. Ɓe wi'ay ɓe wonde ko mi pullo, mi janngataa Pular. Onon kon ɗum marɗon ko wi'on ɓen. Ɓen na vraiment min ko mi pullo, mi muynii Pular. Min haa jonga alaa e janngo pular. Haray ko honɗum marɗen ko wi'en siga ɓen haa jokke, ko laawi honɗi reweten haa siga ɓen ɓe ara ɓe tawta en, tawa kamɓe kadi ɓe jaɓay, e wallindiren en fof meɗen ɗaɓɓiten ko laaɓi e pular fii en heɓu ko laaɓi. Ɗo on, a waawata ɗumannaade goɗɗo, forsugol goɗɗo yo janngu haala makko kan. O faami? Mi waddi ɗo e yimɓe buy. Na ñande goore mi waddi ɗo e ɗimmoojo an. O inni lan, "A, ko honno ɗa wadde fewndo?" Min ni, "A, fewndo ni ni o ti no wiɗaade, no faala winndude deftere e pular, e binndi pular." O inni, "A, awa kadi ɗum hannoɗa wayla kadi e faransire nde ma ɗum ingeleere nde." Min ni, "O, min ni mi waylata." Min ni si tawi noon goɗɗo goo no faala waylude, on tigi no waawa waylude. Kono min on, koye pular on mi woni e winndude. Ɗon si a faalaama anndude ko woni ka nder deftere nde mi winndi nden, a janngay binndi ɗin. On faami? Naa ko mi waɗata, mi saatoto piiji buy ka ɗuma ka Facebook. Woɓɓe lanndo lan ko honɗum winndi ton. Min ne ɓe, "A, si a faala anndude ko honɗum winndi, a janngay binndi. Si a janngi binndi ɗin, kala ko mi saati, mi yon mi saati ka ɗuma ga, a yi'ay. A annday ko honɗum mi yewti." O faami, ɓe nami, "A, ko mettere fii wonɗa waɗde." Min ni min, mi yiyayno yimɓe ɓen no winnda. Saata ka ɗuma ka Facebook. Kono ɓay mi faalaama anndude ko honɗum ɓe winndi. Mi jannga. Tawi ko ma mi jannga. Ko non woni. Min no waawa anglais kadi. Anglais, si ɗa faala anndude ko winndi, ko ma no jannga e anglais. Fii a anndu ko yewta. A wonata, a anno, a luttata tun e lanndagol goɗɗo. Ko honɗum kaarijo wi ma ɗum, ko honɗum winndi ɗo. Hara ɗon hertinani. Kan kadi o yahu o janngi fii yo anndu hii ko honɗum ɓe, on tigi woni yewtude ma ɗum, ko honɗum ɓe onno ɓe winndi. Ko honɗum ɓe saati ka ɗuma, ka hattiso. Ma ɗum goɗɗum. Eyi. Min ɗo on, min mi fortata goɗɗo yo janngu. Mi waajoto mo non, mi wolane mo non nafoore mum. So fewtani, awa, so fewtan ali. Aray, ñande o yahoyay haa kanko tigi o annda hii ko o leeti, o leeti. Ay, ka fewndo ka lam wanno, kala ka ɗuma ka français, ma ɗum anglais. Niveau ka ɓe woni ɗon. Adlam no ɗon. Adlam ɗon. Ngal den ɓe wanno tumondira waɗano ngal Paris ɗo. Homɓe caatano? Ko bindi, ko Adlam. Ko ɗi bindi ɗo. Ko Adlam caata. Oyi. Donc, haray kono. Donc, min on, mi ɗumanta ko mi fortata goɗɗo yo janngu bindi ɗi. Mi waajoto mo non. Mi yewtay mo, mi waajo mo. Fii yo janngu bindi, ɓayru min mi anndi nafa mum. On faami? Na jooni, yimɓe on no mawɓe men, no on no kam men Fuuta ɗo. Ɓe yurnaaki haa hannde e nder classe. Haa hannde duɗal, ɓe haali duɗal kay français janngirte ma ɗum, ɓe yurni haa hannde ɓe yiɗi. On faami? Kono hannde, hannde ɓe janngi, ɓe janngi Pulaar. Kala ko jonnuɗaa ɓe, ɓe janngi. Kala ko winnduɗaa, ɓe janngay, ɓe faama. E kadi mi nanno ɓe no sifo, ɓe honno wiyantee lan. Ɓe ko to Abdoulaye, Portland. Nanno ɓe yewta ɓe ni, haa ko ɓe ɗuma ɓe caatuno biro maɓɓe. Ah, naam, ko non woni, min kadi mi jentike ɗum. Min kadi nan yewtere wela moƴƴa non. Naam. Ne wonde nafoy, naam, ko non woniri. Ne wonde nafo. Tawi ɓe ni, ɓe ka suudu, ɓe ka suudu ɗon kamɓe tun. Jooni non ɗuma no woodi, jour on no e hesle no woodi, defte no woodi. Naam. Kono ɓe ƴettata e on no hesle ɗin ɓe jannga, ɓe annda ko honɗum fewndi aduna on. Naam, ɗum non no holli hannde hay yumma ma si ɗa yiɗi ɓe, a jannay ɓe adlama. Fii honɗum saa'i goo no ara saa'i goo, hara yimɓe nokkuure hara ɓe wulɗa. Kono sey no woodi defte ɗe ɓe janngata, hara kamɓe kadi ɓe jannga e ɗon ɓe itto ɗon wula. Sa exemple, sa ɗaɓɓi wano deftere taali, a jonni ɗo yummiraawo, tawa o jannga e taali, o anndita wonde ko wonno paykun e ɗuma, ko wonno Fuuta, ma defte yewtiiɗe Fuuta, ma ɗuma o janngi. Haray anndi ɗum no kelɗi. Haray no moƴƴi, moƴƴa non. Moƴƴa non. Portooɓe ngon ɗo ɓurdi en, parce que kamɓe a yiyay yummiraaɓe maɓɓe, kiikalaaɓe maɓɓe, fof no jannga. Ɓaa ko ɗenngal maɓɓe. Fof ƴetta e journée jannga. Hay so ndaari ɗo film saa'i goo, a yiya yummiraawo no jooɗi ka sera laawol, yummiraaɓe, ma kiikalaaɓe, no jooɗi ka sera laawol, ɓe jogiti journée ɓe janngude. Hara ɓe waawi moƴƴa. Ko ɓaa ko ɗenngal maɓɓe, ɓe jannata tun ko kunere ɓe faami. Jooni enen kadi, jooni no woodi journée wonaaɗo winndeede e Pular, no woodi defte taali wonaaɗo winndeede e Pular, no woodi ngeenankowal, biologie, mathématique, e ko nanndi e siga ɗin piiji kala ganndal goɗɗo faalaa, hara no winnda e Pular. Ko wonnan ma o, so a waawi binndirɗi hannde kadi ko heddi kon, so a formaama ko kunni, a jannga e piiji ɗin fof. Kono e kadi ko faamata e haala ma kon ɓuri ko faamata e haalaaji janani ɗo. Ko noon woniri, ko noon. Jooni ɗo, tasko ɗon kenenta, an kadi addana en ɗon misal, nafoore e misal, adda ɗon tun misal fii affaire sella nguɗo mi winnda ɗo. E ko holli, no adda e nder ɗon hara firɗuɗi, kono tawa winndugol majji on no serti. Foti non ko kuugine, foti ko lontini, foti ko goɗɗum ngoo, hara e siga ɗum ɗon. Kono ɗo e ɗum ɗon hara addanan ko winnduɗaa kon, addanan ka Telegram. Ko winnduɗaa kon, hara mi udditi ɗo, jannga hay si ko seeɗa. Jooni hara mi naari jooni ma noddi salan an ari sira toon, jooni ɓaa mi fuɗɗi gare sirde min. E haray addu ɗum ɗon ɗo ka Telegram an, mi uddita ɗo direct. Ma so tawi addugo ka Telegram sattante, ɗa waawi addo ka Zoom ɗo. So tawi woni hara no waawi addaade hara kupaali ɗo. Ma adda ka Telegram. Mi ndaara si mi waaway ɗum addaade fichier, ok. Ko mi naɓana ɗon message, yiya Telegram an on ko yaawi. Na naɓude ka Zoom ɗo. A waddu ka Zoom awa. Est-ce que ka Zoom ɗo haray no weli udditugol, ngare sirde, haray no weli udditugol? Abba mi ɗum on ɗo. A wawi addu, mi yiyay, addu, aray, aray. On ɗo. Déjà ni. Naɓɓitude ka mi waɗi mo ɗo. Ka fichier ɗo, voilà. Addu mo ɗon mi uddita mo ɗo kisa. Mi tippini. Ok, mo arde ka. Mi naɓi. Ah, ka siya. Jooni, hewtal ga taw. So ari jooni ka windi chat ɗon. Ko ɗon mi naɓi. Way, mi ari ko chat ɗon ni, kono hewtal taw ga. Ko ara o lonal taw yaltugol taw ka ɗuma, ka ordinateur mo, ɗuma no rurade ka. No, yo, waɗino ɗuma. Waɗi ok ne? Validé on. A waɗi validé. Fewndo ka windi participant ɗon, ka chat on windi ɗon, ko ɗon mi naɓiri. Non, ko mo sakkitɗa on addude ɗuma, kono ɗon woni ga o hannde yo araali, habamda aray ko. Nder ko sa yombori. 22h38. Kande ɓe nger mammi ton. Ah, ok. Oh, ko reni yo musidal marɗo on ka gonɗo. Ko yowondiri ɗum on. Ɗum on no fondo men on dartugol safarorde mamu. Ok. Min mi naɓani o message. A yi message an on? Ah, mi hendike ɗo jooni, abbe mi naɓira ɗo. Sali. Ɓay hari ka ɗuma mi naɓiri ko ka ɗowlu ka on ɗen yewtude ɗon. Ah, ok. Awa. Ayo, mi ɗon on mi yaare. Ko addi ɗo. Kam naɓiran ma ɗo sali on. Mi naɓi. Ah, voilà. Miɗon tippini mo ɗo jooni. Ok, jooni addi ɗon kinanta ɗuma. Misal. Yo. Misal ngal ɗumanɗaa ɗon wo haray. E yeru ko ni misal ngal waɗuɗon ɗo ngal. Yeru misal ngal waɗɗo hara ko misal ngal no wonde firɗu, no wonde ɗuma, voilà. Ok, addu ngal ɗon, mi winda ngal ɗo, hara ngal ɗon kan addi ngal. Misal ngal heɓuɗa ɗon ka ngal ɗa wara nga wonde firɗuɗi, nanduɗi, kono ka windugol ɗi hara wawa sertude. Nde noon ɗo ɗum on, ka télé ɗum on no. Ka Zoom ɗo ɓe ɗum on ƴettata. Laamu ƴetta jolla windude ɗo. On ko, non, ko e wowlungal ka hunduko, ko mi windata ngal. An a wowla tu woni. Misal ngal, ko mi windata ngal, an a wowla ɗo misal ngal. Mi jonni. Mi winda, mi jonni. Mamadou. Anndi ɗo ko moni winndira ɗo ko fii hollugol jama on kadi. Ko honno bindi ɗi windirta ka ordinateur, aɗa ɓe yiya ɓe annda vraiment winde moƴƴa, cim janɗina waɗa jooni ɗum ɗo majuscule. Waɗa fof majuscule. Mi? Mi jonni Mamadou. Mi jonni. Mamadou. Mi jonni Mamadou. Mo ko no wiyetee Pulaar on? No, ɗum. Mi jonni, ok. Mi jonni Mamadou saabiije ɗen. Saabiije suudu ndu. Saabiije. Suudu ndu. Suudu ndu. Suudu. Ndu. Suudu ndun. Fii sottoygol. Fii sottoygol. Ah, voilà, eɗo sottoygol, sottoygol. Sottoygol. Fii sottoygol. Fii sottoygol. Sottoy. Aba mi toro sottoygol e gol on si tokkondira sottoygol, ono sottoygol. Non ɗo tokkondira hin sotto, parce que ko ugol hin. Hin tokkondira sottoygol hin. Fii sottoygol baafal ngal ne, kasundu. Fii sottoygol, jooni, mi jonni Mamadou saabiije ɗen. Saabiije suudu ndun, fii sottoygol baafal ngal. Jooni, te jooni suudu ndun addon, kaduma ga. Fii sottoygol suudu ndun. Ok, mi tawi, ma tawi suudu ndun, ne, mi monta oto ne, aga siya. Fii montoygol, e fii sottoygol fii sottoygol suudu, e suudu ndun. Fii sottoygol suudu ndun, jooni itten o ɗo. Mi jonni Mamadou saabiije ɗen, saabiije ɗen. Ok, aɗa lontinano ɗen on ɗo, saabiije ɗen. Fii sottoygol suudu ndun. Sika hoy hawrondirde ɗo. Gasi hay si tawi konngol ngol feewa, parce que min koko mi addi ɗo feewa moƴƴa, kono ko fii tun addugol misal ɗen. Fii sottoygol suudu ndun. Hara ɓe waaway, hara ɓe waaway, voilà. Hara ɓe waaway sottingol. Hara. Hara ɓe waaway sottinoygol. Hara ɓe waaway. Sottinoygol. Sotti noy ɗon en ma sottinoygol. Danki ki. Ka dongal ngal. Sottinoygol e piiji ɗin ka, sottinoygol piiji ɗin naɓa ka mi woni hottoyde to. Sottinoygol piiji ɗin, piiji ɗin, ɓe naɓa, ɓe naɓa ka mi hottoyde ton, ka mi woni hottoyde ton. Ɓe naɓa ka mi woni. Ka mi woni e hottoyde ton. Hottugol woni e hoɗugol. Hottugol ko ɗa nduwa ɗo, anndi ɗum. Hottugol ko hoɗugol. Ko woni hottoyde to, to ko feere wonata. Ko woni hottoyde to, wato ko sappagol to. Waɗen toɓɓere melere ka. Ok. Ɗo. Voilà. Norɗunen ɗo, ƴetten ɗo wona norɗu mboɗewu ngun. Waɗa norɗu ngu ɗo. Ɗum baka on. Waɗa baka on. Waɗa e baka on, ne? Waɗa e baka on. Ok, waɗi baka on ɗo. Mi jonni Mammadu saabiije ɗen fii sottoygol suudu ndun, hara ɓe waaway sottinoygol piiji ɗin ɓe naɓa ka mi woni e hottoyde to. A yi non ɗo, a yi ɗe ɗuma ɗiɗi. Waɗen o ɗo baka hombo, sotto arano ngon. Jonnen mo noone goo. Waɗen mo baka ɓaleejo. On norɗu ɓalewu. Sotto ɗimmo ngon. Waɗen mo norɗu, ƴetten norɗu hongu. No, haako, no, on ɗon ɗo. Ƴetten oɗo, ka no ara ko sertude, ara serte moƴƴa, ƴetten e oɗo. Oɗo ɗo bannge norɗu sewɗu ngu. A yi ara non, kaafo on, sendi, oɗo kaafo on siddi mo, parce que oɗo ko fii sottu, oɗo ko fii ko yowiti e sokkugol, ma sottugol, ka baafal. Jooni haray nde ñaawoore ɗo, ko ñaawoore addaande ka adlama fii tabintingol daƴƴere pular nden. Hara daƴƴere nde na yo mutu. Sabu tabintingol daƴƴere konngol, ma daƴƴere kuuginal, waaway wallitagol goɗɗo o annda ko honto kuuginal ngal e serti e firɗuɗi maggal on. Ko honto kuuginal ngal serti e synonyme maggal on. Ɗum labaande moƴƴa. Ɗo sottugol ɗo, ko fii sottugol ko darii ɗon, sottoygol ngol. E on sottugol baafal ngal, sottugol baafal ngal ɗo. O sottinoygol ley ɗa, ko sottugol ko darii ɗon. Oɗo ƴetti ciddal ngal. Sottugol ko darii ɗon. Oɗo ko fii ɗum ɗon. Haray ngal misal ɗo, siga ɗe misal ɗon ɗuuɗe pular. Ko ɗum waɗi haray sella ngu ɗon ko damal hittungal moƴƴa. E ko maa ngal jannge tigi tigi. E haray ko non woniri. Jooni haray eɗen arde e o ɗuma mo wonno ɗo. E ɗuma haray en janngino e page arano on ka. E ok, page arano on en janngino. Jooni ɗo waawi kon hikkinde o page ɗo. Hella, hella. E jooni yo mi janɗin seeɗa kay macci ɗo sutti ɗo moƴƴa. No ɗo lan sutti. Ah, ok, awa. Hello ɗimmo ngon jooni may. Na ngonɗon yaltinɗon ɗo. Kaka sellangu ɗo wonɗen ni. Ah, an ko sellangu ɗo susuɗa ne? Ah, min le gonɗam yaltini, awa. A sutaaki ɗo laaɓal. Min ɗo ko min ko sellangu ɗo miren, mi suti ɗo. Ako yo mi ɗanna sellangu ɗo, fe mi tamo fii ayi o ɗa ndaara sa o ɗa yalte. Mi sikki, ma. On ɗumannoto mo tun, on ɗuyte mo tun. E hari mi ɗuytino mo, abba, mi annile. Ne, annile tawa manila. E jooni tan ko sellangu ɗo mi ɗuyta mo. Wala mi ɗuytimo ley. A yi'i oya? No haani ko kanko mi renti, mi suti ɗo. Haani kanko ɗon ɗane? Ok. Votre partage écran est en pause. Ah, ɓe darni jawdi déjà bala. Ok. Ah, ma kay waɗa kay partage ɗimmo, ha, ko ɗum. Ɓe no wonde sama kala ja. E taali ɗum ɗo. Ka ko taali waɗo ara non. Waɗa. Ah, Zoom on ko ma o tigi watta kay partage ɗimmo. Jooni arti ka? Ɗo miɗo suti jooni. Ah, jooni arti. Anndi ari mo waɗal mo partage, ari ko waɗa tun waɗno partage. Ko ma huccuɗa kadi. Porto e golle mum ɗen. Ok, jooni men ka hello ɗimmo ɗo. May. Hay so mi ciifaali ka, aɗa suti ɗo ka? Ɗo miɗo suti. Ah, may, naam. Kisan, guril adda. Anndi toujours pooɗugol ngol, yettinake ma ka? Awa, guril adda wiɗo winduɗa ɗo. Ah, may, guril adda. Weƴƴita. Mawɗo on feƴƴi. Jooɗi. Jooɗi. Ɓe inni seeɗa. Ɓe inni seede, seede ko. Ɓe inni seede ko a jam dannaajo. Seede ko a jan dannaajo. Jan dannaajo, ok. Jan dannaajo, ɗum no ko innde wootere ni ka? Ɗo ndu a tokkondirde, jan dannaajo. Jan dannaajo. E yo Dansoko. Yo Dansoko. Ok, konti landal ni ne. Ok. Anndi ɗo so waɗano afu landulal, ɗum goɗɗo wata faama ko landulal ni. Yo Dansoko, mahi. Seede ko mi dannaajo. E alfaajo, seede ko mi dannaajo, alfaajo on. E gele heno. Gele hino. Ko hino o wanna waɗde ka? Gele hino, ka ko heno? Ko hino ka? Waɗen hino. Anndi, hay si on tigi yewtirino koko selli kon, e ɗuma waɗete ɓayru no woodi ga konnguɗi buy ɗi ɗumanni kono. Koko mi anndi no selli kon, ko ɗum ɗon mi waɗi. Naam. O naɓi o, o ukki junngo makko ngon ka nder bonfo. Ka nder bonfo makko haa gayni. Haa o gayni. O yaltini hoccuuri ndin. Jooni mi faala anndu hoccuuri ndin, ma ɗum koccuuri ndin, ɓay mi nanii e ñannde goore woɓɓe no sifoo. Ko selli ko, mi anndaa si tawi ko hoccuuri, ma ɗum si ko koccuuri. E, anndi ka, naam. Sifi ɓe ni wo koccuuri koko hoccete. Jooni ɓe ni wo ko ɓuri sellude, wo ko hoccuuri. E, hoccuuri, non, ko, so tawi ko wootere, ko hoccuure. Min ngon ko mi faami kon, kono anndi o ɗemngal Pulaar ɗum ko luggi. Ɗo e waɗde académie fayda haray pigi ɗin. Parce que min haray ko mi faami kon, kono so a inni hoore, inna ko'e. Jooni noon wootere nden ɗo kadi hoccuure. Ɗe buy on inne koccu, koccuuje, koccu hara ka on wonta ka, haray innde ko noon anndira, innde fof e Pulaar, pigi ɗin fof haray ko noon. Kala ko yiɗaa haa, on heen woni hoggo. Ɗuuɗugol ngol, ɗuuɗal ngal ko kowle. Ay ka wonti ka. C'est-à-dire, so tawi ko wootere, innen hoccuure. Mi wiyetaake koccuure. So tawi ko ɗe buy, inne koccuuje, ma koccu. Haray min ko noon mi faamiri. Jooni gollire noon taw, ka aɗa faami goɗɗum wara wonaa ɗum ɗon? Bon, mi ɓurtaaki faltaade e mum moƴƴa. Ɓaa ka deftere selluka ɗo, ka deftere selluka, e haa on ka inɗe piiji, haa on no, so naa ka inɗe neɗɗankooje, ko inɗe neɗɗankooje ɗon ñaawoore mum no toon. Kono inɗe piiji ɗin, inɗe piiji ɗin wano, woni ko jooni hoore, ko noon sesi ɗin piiji fof horde, horde, e ɗuuɗa addi e ɗuuɗal mum ngal, horde. Kore, kore. Kore ka, ayi haa on wonti ka. Hoore, addi ɗuuɗal mum ngal. Hoore. Hoore, ɗuuɗa, ko'e, ko'e. E ko haray, e ko siga noon. Addi kadi wano on no. Eyi, addu tun kala ko haa woni. Addi innde, kala ko innde yiɗaa innde, hara ko innde piiji ɗin, piiji ɗin fof. Kala ko wiɗaa haa, so a waɗii ɗuuɗal mum ngal wonta e ka. Ko haray Pulaar ngal ko noon winndiraaka sella, deftere sellangude ɗo. E ko deftere selluka ɗo. Eyi, wano tawi jooni hoggo, wano tawi jooni hoggo, hoggo ay ko kowle. Kowle, anndi haa on wonti ka. Ko noon si a siga ɗiɗo peewi, ko ɗum waɗi hara ƴetten nde ñaawoore ɗon, haa eɓe ñaawoore goo, wano hoccuure. Ɓaare, hono ko ɗe buy wonɗa wolde fii mum ka. Awa, o wallini hoccuuri ndin. Koccuuri. Jooni waɗe tun koccuuri taw. Waɗen koccuri. Ɓaa ko fii buy. Ka ɗuma ka fuɗɗorde ka. Fuɗɗorde cakarawol ngol ga. Wallini koccuri ndin. Yettoto ɓaawo, yettoto ɓaawo seɗɗa. O wallini, ok, ko ɗo taw, ko ɗo, o yaltini hoccure, hoccuri, e koccuri. Ƴetteno koccuri. Ok. Koccuri. Koccuri ndin. Koccuri ndin, o naɓi. O naɓi, o wallini. Ɓayti o wallini koccuri, o wallini koccuri ndin ka hoore guril. O naɓi, o wesi koccuri ndin haa o gayni. Waɗen ɗon ka. Ko kini haa o gayni. Haa o gayni. O ɓanti gite. O ndaari lamɗo on. O inni, o inni, o inni, O wi'i, o inni, o wi'i on itte oɗo ka. O inni ngoƴo. Oɗo en itte mo. Nare woni inni ɗiɗi. O inni ɓoƴo. Ngoƴo yo alfaajo. Ngoƴo on ko ga windaɗo waɗen ga on. Ngoƴo yo alfaajo. Ok, yeah. Layde noon hara ko ngoƴo wiyete ka ko goƴo. Ko goƴo, goƴo. Goƴo ko sonja tampere ka. Ngoƴo. Ko ngoƴo, ko ngo, ko ngo, ko nga tono, ko nga duwa an waɗa ɗo, ɓo, an ko ga waɗa ɗo, goƴo. Ko nga duwa ɗo. Ko ngoƴo. Ni ɗo kadi waɗen nga, waɗen ñondinen, ngoƴo. Ok. Ngoƴo yo alfaajo, ngoƴo, ngoƴo. Nayi ko problème, problème. Kana ɗum haray o faandi ɗo haray. Dañini ko ɗum, ko ɗum. Hollugo wonde problème no waɗi ngoƴo. O inni. Ma sattende. Hiɗon ngoƴi. Donc kadi waɗen ñondo on. Hiɗon ngoƴi. Fewndo ɗo ko hiɗon wonde on gollirde ga lontinol men ngo, enen Fuuta ɗo ko ɗum annduɗen, kono lontini ɗi ñawndaama, tawi hiɗo wano haa on ɗo, ella no toon seeɗa, ko ɓuri moƴƴude ko iɗon. Iɗon, waɗen on, ko ɗum ɗo en janngoya fii ɗi lontini ɗo, en janngoya fii majji, inchallah. Naawi no, naawi hakkunde wi'ugol ƴiyal e ƴiye. Yari ko iɗon, ko iɗon on ɓuri sellude, ko haa on, toujours haa on, no woodi ko o duwa arde, kono na e siga o domaine ɗo. Iɗon ngoƴi alfaajo on. Naam, iɗon. Kono sen faalan acce ɗon, ƴetten no oya addiri non. No waɗɗon taali on ngol, no addiri non, na problème. On sey ɗum ɗo fof, sey janngoyi, ɗo e yeeso on sey a moƴƴinay. Ɗo adde no addiri non jooni, hiɗon ngoƴi alfaajo on. Hiɗon ngoƴi ɓiɗɗo. Hiɗon. Hiɗon ngoƴi ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo no e mooɗon. No e mo on ɗo kay ɗon, moɗon, no e mooɗon. Maɗan, mooɗon, gasi ɗon, ɗo ko lontinol ni, kono est-ce que ko lontini ɗi hawtindiri ka no e mooɗon? Mooɗon, maɗum, lontinol jeynol ngol ni. Lontinol jeynol, way ɗo ko non, ko lontinol jeynol, c'est-à-dire ko adjectif positif. Adjectif positif on, e on positif on, ko lontinol jeynol, en ko ɗum mooɗon, hi. Hiɗon ngoƴi. Hiɗon ngoƴi. Ɗon faala ɓiɗɗo. Ɗon faala ɓiɗɗo. Ok. Naam, habbo ɗo jooni ɗo mi ɗuman no. Ɗon faala ɓiɗɗo. Ah, kono waɗi a ɗuman sanzaade ɗo. Ɗon faala ɓiɗɗo ɗo. Ko Ibrahima on waɗɗon. Ɗuma ɗawlitol ngol. Ɗon faala ɓiɗɗo. Ɗon faala ɓiɗɗo, hin. On heɓaali. On heɓaali ɓiɗɗo. Hiɗo faala ɓiɗɗo, hiɗon miiji. Ko honto ittoto, honto Ko honto ittoton ɓiɗɗo? Ɗum on, curseur on kun woni hari hoore ɗum on. Ok, naam. Ɗon faala ɓiɗɗo. Lanɗo on inni ko goonga. Naam, ɗo kay ko tentu langa, langa no selli ɗo. Ko goonga, kono ɗo watta tiret on ɗo. Sabu goonga ko innde wootere non, ko innde non. E hana ko waɗa tiret ɗo. Tiret on ɓisike wo hara ko pigi, hara ko faandiɗaa. E ko innde ɗiɗi, kono no woodi ko watte, kono na ɗo. Ko goonga. Ɗo kadi e njooɗum kun kadi anndi mi yettinoma si pooɗi tun kun wattaake ka. Ɗo waɗi. Naam. Hay ko hannde mi ɗumanni ɗum ɗo. Ɓayru ɗe balɗo foti hettinɗaaki few. Naam, hin ko goonga. No wiɗaade fii mémoire mum on. Ok. Naam. O inni immorde e ganndal an, e ganndal mawɓe an. Mi wowlanta, Mi wowlante. Mi wowlante ko honto heɓata ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo no e nder ngurdam maɗan. Ngurdam maɗan ɗo kadi ko jeyno ɗo a jogindira e fof. Ngurdam maɗan. Andi sa inni maɗan, haray ko oya adduɗa. E ko verbe on ma ɗan ndiyan ngara. Ma ɗan ngara. Ɗon haray ma on ko feere wonata, ɗan on ko feere. Kono so tawi ko lontinol e jeynongol ko ɗo e positif, e ingol ngurdam maɗan, ɗon haray no haani ko jogindira. Nga ina foore sellangu ɗon. Sellangu ɗon, c'est très important. Naam. Ngurdam maɗan. Wona hay gooto ɓaawo noppuɗi. Naam, wona. Wona hay gooto mi yi'i. Mi hi'i. Mi hi'i ɗo. Ah, non. Mi yi'i ɗo, yi'ugol. Andi ɗo, kono no andirta ɗo ko ya duwa wonde ɗo, ko yi'i duwa wonde na hi'i, na yuma, na ha. Ko sabu ko gite. Andi ya no wonta kadi ga. Ko ya e ga waylondirta. Jooni noon gite, ko ɗum waɗi lonti e janngoya ɗum, alkule ɗen ko lontondirta kon. Ko yi'ugol, e yitere ko yi'i o tinta. Mi yi'i ɗo, mi yi'i honno? Ɗo, kaa ko ɗo, ɗo. Mi yi'i ɗo, ɗo, ɗo. Ko ɗiɗo. Mi yi'i ɗo. Kono gooto on niwre. Niwre. Niwre, ɗon ko waaji ɗiɗi, ko kiddal. Ok, niwre. Niwre ko ni? Niwre. Niwre no e takko muɗum yo alfaajo on. Takko muɗum yo alfaajo on. Naam. Inni jooni, ɗuma niwre on ɗon kadi. Itten mo. Wo pooɗo ɗon. O inni. Habo. O inni. O inni niwre. Itten wo on. Naam. O inni niwre no e takko makko. Alfaajo. Mille. Min mi suusaali niwre. Mille mi suusaali niwre. Mi innata hay gooto yo suusu niwre. Mi innata hay e gooto yo suusu niwre. Fii futuro no heewi takko makko. Fii futuro no heewi takko makko. Sabuna mo iwi e futuro, on kadi, e futuro niwre setto. Niwre setto. Yahi haa weeti. Yahi haa weeti. Ɗo ko seetu du'a. Gasi ma mi setto, niwre haa weeti. Yo tawi, so tawi himo. Haa weeti, weeti on, ti on. Weeti. Ok. Haa weeti. So tawi himo wondi e wonki. Donc, no pooɗo. Yo wi'u tun. Yo wi'u tun Allah jaaraama. Yo wi'u tun on kay ko feere, wi'u on e tun on son tokkondirta ɗo. Yo wi'u. Yo wi'u tun, Allah jaaraama. Allah jaaraama, naam. Sabuna annda, sabuna o annda so tawi so Sabuna o annda. So fottaali. So o fottaali, a waɗay o on ɗo. So o fottaali. Hatta ka janngo o tinna so o fottaali, kono ka winndugol o tigi ɗum waawi o yaltinde o lontinon kon. So o fottaali e ko ñaamata mo. E ko ñaamata. E ko ñaamata mo, ok. Ɗo haray ko hasi kon e ko hana tokkondirde, kono Ceerno Ibrahima tigi no tokkondira ɗo saay goo, kono e ɗo fewndo ɗo suɓo taw, fewndo ɗo ko ɓuran ma o. Sabu haray, so en ni ñaamata, haala kan daraaki. Ko ma wiya mo, ñaamata mo. Ɗum ɗa waawi tokkondirde, waawi ronkude kay tokkondirde. Ɗum waɗa haray min on miɗo suɓi yawti waɗu ciifum hakkunde mum. Min fija waawu wolde haala kan, hara jogindira fii yawtude anndu naa ko seetata. Ɓay so tigi aro haa ɗo inna o fottaali e ko ñaamata, o daro inna yo daro ɗon. E ko ñaamata. Ko yo anndu ko ñaamata mo, ko kanko wona ñaameede, c'est-à-dire. Fii kan no haani seertugol, kono waɗa ciifum hollugol jama on koko, ɗum anni haray min, min suɓori ni kenen ta. Jokkiren ni. Ronki ñaamude mo. Ronki ñaamude. Ñaamude mo fof ko e Allah woni. Fof ko e Allah woni, naam. O inni, son faala ɓiɗɗo. Si son faala ɓiɗɗo, hin, ɗo aray, ko haala, ko si on faala ɓiɗɗo duwa, kono an, ne, ko haray ko ɓuri ko moƴƴude ko to winndu. Ko hatta ko janngo o tina son faala ɓiɗɗo fii sewti yawnay. Kono so on faala ɓiɗɗo, hin. Ɓiɗɗo on kadi. Faala ɓiɗɗo. En waɗay. Ok, no sella ko ɓiɗɗo winndira ni e konngol woɓɓe, kono jokku ɓaa haray fof mum corrigeal ɗum ɗo taw. Saka ngal damal ɗo ara janngo, ngal singa fuɗɗe corrigede o affaire ciddugol ɗuma ɗo. Parce que naa ko weli fii. Goɗɗum toon hara min luutondir toon, hara goɗɗum hara min mi jaɓa. Wano ɓiɗɗo on ɗo min ɗo yiɗi yo winndire ni min cidda ngal waɗɗe hara na e daali on. Kono ɓe winnda e fewndo ɓe waɗa daali on ɓen na. Mi anndaa kon to ɓe itti wonde da ko ɓiɗɗugol, yani ko biddo. Mi anndaa kon to ɓe itti waɗi daali on, kono ko ɗum waɗa winndire ni. Ɓiɗɗo heen. On ƴettay debbo ɗimmo. So on ƴetti. So on ƴetti. Debbo ɗimmo e nder suudu. E nder suudu ndu ɓurɗon. Nder suudu ndu ɓurɗon, ok. Ɓa. Ɓurɗon. Ndu ɓurɗon, so on ƴetti. So on ƴetti. So on ƴetti, no pooɗi. Debbo ɗimmo e nder ndun suudu. Nder ɗum, suka ko nder ndun, ko ndun ne? Ndun. Nder ndun suudu. Nder ndun suudu. Ndu ɓurɗon ɓa. Ɓa on toujours ko V tawata mo. Ɓurɗon. E ndu ɓurɗon. Nden ñalnde. Ñande. Nden ñalnde. Mbiya no ɓe windiri hara on tigi. E ñalnde, hara ko laamu ɓe waɗi. Ɓay no kay, no waɗire no fewndo ba, no koye ñallal ngal ɗon no waawi sellude, ɗon ɓe jaɓa. Ñalnde, haa tawaɗen ɗum ɗon ñalnde waɗire ni. Nayella. Nden ñalnde, mi inna kanko. Mi inna kanko, ko inna ne? Mi inna kanko. Mi inna kanko. Kono ɓiɗɗo heɓoto. Ɗo ko ni mi jaɓiri. Min ko ni tan mi jaɓiri. Haa deftere nde lanna yaltude. Mi heɓoto, mi Ɓiɗɗo heɓoto e nder galle mooɗon. E nder galle mawɗo ɗo kay ko ɗum jogondiri. Parce que ko possessif. Ko possessif, ko mooɗon. Ok, nebbam ɗo ɗon ɗumanni taw, ɗo ɗon itta ɗum ɗo. Acci ɗum ɗo. Ɓiɗɗo heɓoto e nder galle mooɗon. Hara ko ono woni ben makko. Lanɗo on inni on, on. Lanɗo on inni. Fii o ɓiɗɗo. Fii o ɓiɗɗo ɗaa. Ɓiɗɗo nden. Fii o ɓiɗɗo ɗaa. Nden. Nden niwre wonde takko makko. Manki ɗo. Niwre, niwre. Nden niwre wonde takko makko. Ok, ɗo ko lanndal ne? Ok. O inni, mi anndaa sadaka niwre. Yo mi alfaajo anndaa. Ndaa on. Mi anndaa sadaka niwre. Niwre on. Yo alfaajo on. Sadaka niwre nden mi anndaa. Sadaka niwre nden. Lanndula nga ko sakkitoro nga wonta. Ka. Sadaka niwre nden. Hadisa wi jooni, sadaka niwre nden. Kaka, ok, ok, mi faami. Sadaka niwre nden mi anndaa. Ɓayti ɓe woni ɗon seeɗa. On saa'i dannaajo on wayliti yahi. Iwde nden ñande, alfaajo on waɗi feere aaden ɗimmo e nder ɓeynguure ɗon kadi. Ɓeynguure. Nder ɓeynguure ɓurde e jolude. O ƴettoyi aaden ɗimmo, o addi. E hewtugol on debbo. Hewtugol, voilà. Ay, mi man. Hewtugol on debbo. Haa ka hitaande nden timmitata ɗon. Timmitata. Ɗo lombooje ɗen, a janngoya fii ɗum ɗo kay, lombooje ɗen ka ko ginaani timmugol. Timmitata ko lombowal ittingal ar ɗon. Yani lombowal ittingal kala ko ngal ari, ko filli fillinagol. Timmitata ɗon. Tawi o heɓi. Tawa heɓi. Ka lewru ndun timmitata ɗon, ta ɗon kadi. Ka lewru? Ka lewru ndun. Ka lewru timmitata ɗon. Lewru ndun timmitata ɗon. Lewru ndun timmitata. Ta ɗimmo. Timmata ɗon. Sella ɗon kadi. Ko lewru ndun timmata ɗon. Ka waɗa timmitata. No waɗen ɗon. Ɗum ɗon. Timmata ɗon. Tawi? Tawi arano on ƴetti reedu. Walla noon wakkiline. Arano ƴetti reedu. Ɓe suddiiɓe woni ɗon. Ɓe suddiiɓe woni ɗon. Ok. Hono mi jantaaki. Gasi. Jooni on sa gayntoy ɗum kadi. Ɓe juuti moƴƴa. Gasi, jooni, non, ɗo wawi jooni hatto ɗo jooni, ɗo wawi hatto ɗo waɗa point ji, continue holla ngol lannaali. Kono ngol ɗo tun, so ngo juuti moƴƴa, ngol ɗo tun hara yoni, aɗa waawi waɗde deftere taali, waɗa ngol ɗo, hara na watta ɗon taaliiji tati ma nayi, a heɓi deftere. Ko ɗum ngoy, ko ɗum ngoy, ko hoore ɗum wonɗen ɗo ni. Awa, voilà. A heɓi deftere taali. Sa waɗi ɗo hay so ko ɗeri 10, ɗeri 20, ɗeri 30, sa heɓi. Sago mi waɗa e taaliiji makko ɗin fof, si Allah jaɓi. Ah, c'est bien. Ok, a yii ɗo, vraiment haray no yaade moƴƴa, no yaade anndi. A yii ɗo jooni, a winndugol ngol ɗo jooni, a watti pooɗugol ngol newike, piiji buy haray no newaade, ko seeɗa seeɗa. Jooni, yeru kay ko jannguɗen kon ɗo hannde. A yahay, mi naɓante document on ɗon. An tigi joɗɗa taskoɗaa mo. Parce que ganndal Pular, chaque fois mi wowla ɗum ka Pular. Eɗen ɗo en janngi français, en jooɗike duuɓi 30, duuɓi 35, duuɓi 20, eɗen janngude français, eɗen janngude arabu. Kono en heɓaali arsike jooɗagol e nder ɗin duuɓi ɗon fof jannga Pular. Kono ɓaa tun en muynii Pular ngal, so en golliri hakkille ɗen, en wittike, en yi'ay toon piiji buy. A yi'ay ɗo hara min ko mi yi'aali, yi'a toon goɗɗi ko hara min on, hara ko sa yeetike lan taw min alɗa, hara ko min tigi ɓeytoto hoore majji. Parce que en fof en muynu e Pular ngal. Si o tigi tun ko woni, en jaɓaali woni joɗɗingol hakkille men ɗen, jonnen Pular ngal. Mi hara en taskanto Pular ngal. Sa ƴetti wano ɗiɗi mi waɗi ɗo, a jooɗike a taskike ɗi, an kadi a heɓay toon piiji buy. Hara mi naɓanoyte ɗon sey ka Zoom ɗon. Ella, ala salli. Haray ko ɗum ɗon woni toon. Jooni ɓaa haray ɗa mari réunion. Jooni ko minitaaji 20 réunion o luttiri ɗo ɓe gende. Mi yaha mi tawta ɓe, mi yewta ɓe quoi. Ah, gasiya. Jooni haray en ari haa ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray. Naam. Haray yo jam e kisal duumo e meɗen. Amin, amin. Haray en waale jam. Amin, amin. On jaaraama buy. Barakallah. Massalam.